aywa assalamu aleykum bandiraɓe meɗen ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam hanno fulɓe mbiyata ni wayrede wona yiguitede on fu on calminama sanne kala ƴeewo Pinal TV wonɓe Mali e wonɓe caggal Mali fu calminama bandiraɓe joni iwtuɗen e korka e julde ɗulle e mbiyan korkaji e duwawuji e juldeji e wirdiji gaɗa lewru korka no lamɗo jabono en Allah hollu en mo wuuri bisimilla moɗon e dow yewtere moɗon yewtere wiyetede humpitinde aywa hande du en noddi bandiraɓe meɗen sakiraɓe meɗen ɗum hanno jirton ga jungam nano ga sakinke meɗen Sidi Diallo e ga Aboubacar Kébé aywa Sidi Diallo assalamu aleykum monsieur Bari bisimilla maɗa ɗo Pinal TV mi weltanima yimɓe Pinal TV mi jowti ɓiɓɓe Mali fo vraiment no haalirɗani hande ɗo wonɗen ɗo e ƴuwi e korkaru e ƴuwi e lewru du ndu babaɓe hulta sanne sanne nden en ndu on to koye meɗen ndu en ɗe leydi meɗen ndu on ɗe alsilami en fo ndu en ɗo e adunaru fo vraiment Allah hollu en mawri nden yimɓe ɓe fo jaafo en par ce que yimɓe haaloɓe aɗa andi vraiment haalane ana wayno sawruni ana wayno weddere sa weddima tan wawa wirfade nden no ɓe jaafo kamɓe woni timirteɓe yaafuya hay joni nde en tawodira li Pinal TV ɗo wakkatuji garoy so Allah jaɓi aywa monsieur Kébé aywa bisimilla maɗa e dow Pinal TV ok mi jowtima sanne monsieur Bari mi jowti sakiraɓe men ƴeewoɓe ɓe ƴawoɓe ɓen hande ɓe donc et puis miɗo wiya Kébé rawaga yimɓe meɗen ɓe fou yimɓe fou jaafo en jaafike yimɓe fou et puis gaɗɗen koye meɗen duwaw gaɗɗen leydi duwaw sakike an Sidi du miɗo jowtimo sanne min gollidi golleji kewɗi ley mouvement o donc mi jowtimo sanne ok d' accord aywa Sidi Diallo homo woni Sidi Diallo hoto woni Sidi Diallo jeeya e dow walde nde woni ko Sidi Diallo wari e dow plateau men o min Sidi Diallo Sidi Diallo andaɗo kay e les réseau ji no feewi inchallah somi haali tan kala funa antira kan animateur radio Kayra surtout émission pulare kala funa antira kan ɗon ga hande mi garɗo e dow inde parti Sadi surtout cellule de communication parti Sadi nder ɗum gollami ɗo information ji kokkete les parti Sadi e ɗon woni ɗo gollami min Sidi Diallo o woni jooɗiɗo wirmo maɗa ɗo en toye Sidi Diallo le jeeya min mi ñeminanke précisément korla ƴuwami e yo les raison kulkoro ƴuwami commune o e ñemina les cercle kulkoro jaati ƴuwami genniɗi wiyete korla e yomɓi korla inchallah aywa monsieur Kébé bisimilla maɗa hoto Kébé jeeya min miɗo jeeya e ley laamu mofti ley jalluɓe précisément e ngendi wiyetede Kakane miɗo jeeya toon et puis miɗe fedde wiyetede Yero Woulo debout sur les remparts min woni premier responsable chargé de l'organisation les mouvements voilà donc jowtima sanne aywa bandiraɓe hande toɓɓere meɗen nde e dow kabaru ministre woni ko dogata e jii aljumare nde e yimɓe mouvement Yero Woulo noddi leydi ndi foof ɗum woni Mali kala baale gonɗe li Bamako ɗe foof ɗe kawti palais de la culture ɗum woni départ ministre aywa en puɗɗiran Sidi Diallo ko ɗum koro ministre le e dow ɗengal meɗen fulfulde ngal ministre woni walde walde adunaru ndu fuu hawriti e ley ko mbiyata Nations Unies baale leydi adunaru ɗe fof kawriti ɗo haaɓo waɗi so yimɓe ɗiɗo hayna kaɓa yimɓe noddeteɓe waɗa intervention hakkude yimɓe haaɓoɓe an daroɗo fati jottodira woni koro ministre e haala meɗen Kébé wonko mbawɗa ɓeydude dow hen donc min ka ko mbiyami dow ministre déjà hono no sakike an werini anniya o kañum e no inde nde wordini ɗum walda eɗum serti sabi wiyama MINUSMA la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali bon sa ƴeewi ɗum kañe golle mo ɓe gollata o a tawan no inde nde wordini kañe anniya o ana serti voilà ok d' accord monsieur Kébé hende woni ko ministre ma ne wari e ley leydi meɗen Mali ndi bon ministre ma sa ƴeewi ministre ma ɓe ngari le 1er juillet 2013
des ministres d'un Anniamop et Obama dans la résolution 2100 du Conseil de sécurité des Nations Unies. Donc, Annia Gadut do enema o sa ƴeewi wonko Mali woni e ley muɗum ko wiyete accord d'Alger. Accord d'Alger o hoɗum waddimo sabi won baasi immiɗo sa ƴeewi jaati a wiyan baasi imminaɗo e ley Mali sabi kulleji ɗi fuu won hakkille mo ɓe jogi e ley muɗum ɗum waddata faa yotto ɗo anniya maɓɓe o ɗo anniya maɓɓe o woni ɗo. Hoɗum woni anniya maɓɓe o feccude Mali ɗum woni e anniya maɓɓe sabi sa ƴeewi basi mo ɓe immini to wiyete dans le nord du Mali basi mo ɓe immini toon o sabi kamɓe immini basi o. Nous avons un bassin là-bas qui yimɓe MINUSMA c'est qui? La majeure est composée des élites françaises, des services de renseignement de la France. Hakile Odou, c'est la France Ivi. Est-ce que vous voyez? Parce que France est votre MINUSMA. Ils ont un objectif. Objectif au ça trouverait que won kulleji jogi don e leeri modon di be kaja famille et do yagol mabbe ngol ils sont indispensables et donc wajibi kinabe kewta hunde donc enen hodum wonto nous avons déjà un bassin minier dans le nord dum woni ko hewbe anda wana yinde min noddi gidra mede be jafuda sedda hewbe gonto nanta francire bassin minier ko don kormo bassin minier wonde nokku jogiiɗo kulleji kewɗi kulleji nafa mawɗo e comment la e leydi meɗen ndi a faami e ɗum ƴeewa sa ƴeewi France an jogii hannde la situation géologique nde Modibo Keita ribiɓe nde a faami tawi noon France waɗi prospection e nord o France waɗi prospection anndude hoɗum woni e leydi meɗen ndi leyto hoɗum woni to kanŋe jaama pétrole ko woni leyto ko fuu ɓe ƴeewi a faami ɓe jaadi e ɗerewol muɗum donc eɓe andi ko wonton ko donc on secteur jogiɗen on nokku wiyete le bassin minier a faami donc sa ƴeewi Algérie hoɗum waɗi toujours nous sommes dans les accords d'Alger pourquoi? Parce que l'Algérie est impliquée à 60%. Est-ce que vous voyez? Algérie est hoore muɗum bassin minier o darta a faami France woni ley maɓɓe c'est pourquoi nde giɗiraɓe meɗen ɓe ngari nde sorda si en tawi sarda si en Algérie ana gonɗon dow bassin minier ono ɓe dibbi ɓe mi joppe Mali ɓe joppi du a faami ɓe kollitiɓe du so on jiɓɓe giɗiraɓe meɗen giɗiragol meɗen ngol heddo a faami comment la sabi ɓe mbinon ɓe joppata ɓen mbiɓe ma on vous faites le choix ma on jaɓi yoppude Mali giɗiraɓe meɗen ngo heddo ma comment so on keddike ando en kaɓoɓe a faami donc giɗiraɓe meɗen ɓe kolliɓe ɗo oui c'est clair et net a faami donc ɗum waɗi illa nde ɓe garta nde et puis hande ɗo gonɗen ɗo sa yi ministre ma wari fuu fa ɓe kewtan no ɓe peccira nokku o hono no ɓe mbi yimɓe Azawad wala toon fi a faami inde nde kamɓe kohe maɓɓe ɓe gaddata tan fuu no ɓe bondira hade Azawad est ce que ministre ma wadde non j'arrive miɗo wadde no ɗum woyi comment sa ƴeewi haalaji e ley maɓɓe ɗe au temps de Modibo Keita inde Azawad ana wonon toon homo wawi waddandema ɗum a faami peut-être ana wawi latade haalaji goɗɗo to inde Azawad ana wonnon toon non wona ɗum wonno réclamation on non donc ministre ma ɓe warɓe hannde fa ɓe mbi fa ɓe kayba a faami ɓe garɓe kamɓe fa ɓe kayba accord o est-ce a faami accord hono enen ko ɓamɗen hakkude me ko ciñuɗen hakkude meɗen e aduna ko est-ce a faami mais par contre hakkille gadduɗo ɓe o ko France darta ko ɗum tan waddi ɓe e ley Mali parce que je ne comprends pas est-ce que vous voyez donc ɗum tan waddi ɓe ley Mali bon minen ɗum min paami en réalité MINUSMA sa yi mi immanike min dibbi France
hande mi imike min dibbi fafa min dibba MINUSMA parce que min pami huɗum woni ele MINUSMA hande a fami la MINUSMA est composée uniquement aujourd'hui par des services de renseignement français. Est-ce que la famille? Voilà, donc je crois qu'au fur et à mesure... D'accord, maintenant, Njanga Sidi Diallo ga. Aywa, Sidi Diallo, hanno mirmoni, hende MINUSMA war ele leydi meɗen Mali ko ɗum wadde MINUSMA? Ok, hadama nadde haala MINUSMA, inchallah en duɓanto yimɓe meɗen civil en mayɓe ley haɓangoɓe. Mande nde ngo fuɗɗi warde hande nde. Vraiment, ɓe anda tan ko ɓe maayi e muɗum ko ɓe maayi e ley baasi leydi. Vraiment, se mbi gonga en pena, se mbi ɓe maayi e pene ɗo e pena. Par ce que hande neɗɗo fof keɗɗo caɗele, ñawɓe ana hen, maayiɓe ana hen, ronkuɓe ɗo wona ana hen, an hoore aɗa andi ɗum ko heewi e muɗum, en fof eɗe andi ɗum. Nden no en tima yaafu e maɓɓe vraiment. Hande wonko keɗɗen ko en jooɗoraki no. 21e siècle keɓe menaɗe kulleje vraiment en jooɗoraki no ɗum. Déjà caggal Modibo Keita haɓo waɗi fuu ley Mali. Fayat yimɓe ɓe itti ɗo en ɓentile on noddite ɗo en garta leydi ngana joomiraɓe leydi katen vraiment. E MINUSMA ko keɓe wi ko non MINUSMA ɗon warde 2013 ɓe wari ɗum kay kala funa andi ɗum. Ngam MINUSMA haala mum hande c'est un faux débat. Non mbawɗen wiide c'est un faux débat. Par ce que MINUSMA hoko waddi ɗum. Jonkunte FDR waddi ɗo MINUSMA. Ñande MINUSMA waranno nde dartoɓe hande ana ngullande hoto ɓe gonno. Lande ɓe hoto ɓe gonno. Nde ñande hoko ɓe gaɗi hade MINUSMA warde. En 2012 nde wiya CEDEAO hoore ana wara ɗo nde minen mbi CEDEAO hati wara ley Mali ɗo. Kala funa andi ɗum. Onon parti sadi clair et net. Min mbi hati CEDEAO wara ɗo. Pourquoi mbiɗo parti CEDEAO wara? Par ce que miɗo andi leydi fof ndi mbiɗon leydi ndi souveraineté won ley muɗum. Neɗɗo no wawma wallude gasa waddi haɓotoɓe makko dow leydi maɗa fof anda hayya a heɓan ko a jooɗoraki. A faami. Sa wi ɗo marɗa neɗɗo jiɗɗo nadde e ley kulleje maɗa. So o naati ley suudu maɗa jiɗɗo andude no gorɗa aɗa wawi on suudde hunde mum? No, andani. Andani. So andi hunde maɗa aɗa wawi wiide ko muyma watta ɗum toon? Tiiɗi. Tiiɗi. Haade ɗum wallu on jomum nga hatti naatu ley leydi makko. En 2012 ñande jonguna noddata MINUSMA warde nde hoɓɓe wallimo nde o noddi MINUSMA hoɓɓe gonno ley FDR mbewi so MINUSMA warali en timma hade MINUSMA warde hono foti yimɓe maayi ley Mali ɗo ñande MINUSMA wari hono foti ko maayi e joni ley Mali ɓe gaɗa bilaɓe kalna en ɗum MINUSMA ñande waranode ɗum woni ko maayi hade MINUSMA warde e yimɓe wonnoɓe gawo ana kaɓoɓe hono woni no gawonkoɓe kaɓiraki ɓe hono woni no gawonkoɓe kaɓiraki ɓe hande so tiiɗalla o omo ɓuuri andude gawo no tiiɗalla o foti MINUSMA c'est un faux débat ɗum faux débat noon agenda jogaɗo o ɓe itta agenda ɓe lanna ɓe gaɗa ko ɓe tima koɓe kaaja c'est un faux débat te jaaɗen fuu c'est un faux débat ɗolle hande wakkati mo gonɗe ɗo e MINUSMA ko hillo ko MINUSMA yimɓe wonɓe toon ɓe nde ɓe garde ɓe gaɗal MINUSMA manam renouvelé ɓe gaɗalno waɗam imme jalton batte kanako mo mbe heewi hati gaɗi manam MINUSMA renouvelé so ndi oɗon jaaha MINUSMA e nokkuji mo no gaɗa ɗum attaque no gaɗa ɗum agressé ɗum kay MINUSMA waddale hoore mum d' accord maintenant min ko jimmi famde joni maintenant MINUSMA jaati miɗa yiiɗi jabude non arrête maintenant e MINUSMA jaade ko ɗum woni objectif MINUSMA MINUSMA de o noddama warde haɓotoɓe ana ɗo en o daro hakkude haɓotoɓe kidal hakkude muɗum e Mali hande hono ɗum woori ɗolle MINUSMA ke waran tan daro hakkude haɓatako ɗolle MINUSMA o arbitre programme MINUSMA no kala fu no andi ɗum woni ko mbi MINUSMA leydi fuu wari haya on keɓan ko jooɗoraki ɗolle ono ke gila debi mbiɗo pat MINUSMA wara minen no andi miɗa andi ko woni toon miɗa andi ko woni toon gila ñande CEDEAO waɗano embargo malle minen immiɗo min jeeyi Abuja min gaɗi CEDEAO attaqué e banggal sariyaji mi liɓi CEDEAO ɓe immini embargo maɓɓe itti dow Mali a faami CEDEAO ko waɗi embargo dow Mali ko ɓetti ko hono ɗum laati Mali hon gaɗal embargo dow Mali ɗo ɗum waɗano ɓe gaɗal embargo dow Mali ɗo na battu ɗum sariya no Mali meeɗal wadde embargo dow leydi wendi tant que membre CEDEAO meeɗal wadde no
meɗɗe leyɗe jiɗa leydi mu'e wala sariya watta ɗum ya vraiment ministre ma haala muɗum jeeyi ɓe mbiya kanankoɓe maɓɓe de hati gaɗe ministre ma mandamo renouvelé ɓen mbawi wadde ɗum wala wiide immade tan waɗa yimɓe wonɓe ley senti so ɓe noddu laaɓe ɓe darna ɗum ley senti ɓe lando ɗum ministre ma haalaji muɗum e so wettima neɗɗo senti immo maajo aɗa wawi noddude neɗɗo aɗa jogui sariya aɗa jogui pouvoir fuu gaɗa pouvoir fuu aɗa jogui ɗum gaɗa hande so ɓe noddu seydi yimɓe gouvernement ɓe lando tiiɗala gonɗo le maɗe courant anni taw e ñande fa yimɓe ngalano gurda bon ana moƴƴa tawe so ɓe mbi fa ɓe dibba ministre ma o tawi c'est une solution par ce que français allah koɓe kaali fof koɓe gaɗi hokkoɓe gaɗi eɗe ɗo instant ɗum waɗa dome ɗum waɗa laamu Modibo Keita ɗum waɗa laamu Moussa Traoré ɗum waɗa laamu Alpha Oumar Konaré ɗum tawi en ɗo eɗe hen hunde mouvement fof waɗa ɗo ma min sidi mi wala nder muɗum on meeɗal wadde ɗo hen haade kalden gonga sa vraiment ati negonɗira en e koye gandakere bou wala hen peneno d'accord et monsieur Kébé maintenant ko ɗum woni objectif jaati municipal objectif maɓɓe objectif municipal hunde wotere noon ɓe golle ley golle France tan ɓe woni golle France tan ɓe goni e dow muɗum saabi France ko daari e ley Mali illa nde tan Modibo Keita nde warde fa hande France heɓade donc ɗum waddi municipal yalla France ana heɓa objectif muɗum en même temps sa a daari municipal joni est ce que armée France tan woni hen woyi chose ko sa ƴeewi ɗum waɗi hunde c'est un peu stratégique par ce que minen sa yi hande komo wi miɗen jalta miɗen mbiya min larda laamu o wiya municipal witama yimɓe CNT nodda municipal omo andi omo wonno ley hendude mi immanto France nde ni mi immani France noon a faami nde laamu o hani ɓamde décision muɗum nde a faami nde ɓe kaani ɓamde responsabilité maɓɓe nde ɓe ɓami responsabilité maɓɓe ka tawi minen golli hunde tafon ɓiɓɓe leydi immani France tafon min pi France fa France nde France ɗaati nde ndem laamu o ɓami décision muɗum a faami ɓami responsabilité muɗum e sa faami kanko komo wiyata ɗo e nema joni ko hono parti sadi haɓiɓe e nema ma parti sadi waɗi nema ɗo e jonde nde ɗo e nema miɗe jowta docteur Oumar Mariko en réalité haɓo contre ce qu'on appelle l'ingérence étrangère a faami contre ce qu'on appelle les élites occidentales ko ɓe gatta e ley comment dire la nokkuji meɗen ko Oumar Mariko a bada omo e ley haɓɓu muɗum a faami donc ɗum miɗo toujours ɗomin jeehi fuu miɗo jowtomo e ley muɗum sa ƴeewi nde municipal warta ne minen jeehi somin lelloyi e dow pisngaji aéroport a faami pade ɓe naata pade ɓe joppe ɓe naata ɗo gila nde ɓe garay gilla ɗe ɓe garay mouvement yere wulo noon tawino on wakkati yere wulo n'était pas encore créé mais tawi c'était des mouvements parallèles ainsi de suite a faami quel mouvement homo yeyto mouvement homo yeyto sadi won hen e comment dire là on a tout compris won hen MPP won hen yimɓe hewɓe MPP mais bien sûr e comment dire la mouvement on a tout compris yimɓe hewɓe go hen a faami jeeyi comment dire la jeeyi aéroport bi pati municipal jippo kaja kam municipal a faami an ko mbiyata ɗo e nema ko a faami Oumar Mariko il comment dire la wona kanko tan waɗi golle komo waɗanno ko wona kanko tan waɗi koy non il n'était pas seul il était accompagné a faami il était accompagné par des leaders qui sont là aujourd'hui et sa famille donc min naata ɗi haalaji comment dire la fa juutani enema au niveau du CNT wiide yimɓe CNT nodda e laamu o gouvernement Mali waɗaɓe interpellé wiyaɓe ɓe dibba ɗum ka fof ɓamde enen a baɗen keɓal hono o laamu dartoɗo e comment dire la daro waɗa ko ɓiɓɓe leydi comment dire les recommandations du peuple ko ɓiɓɓe leydi kaaja a faami une autorité qui peut s'assumer e sa faami a bada illa Modibo Keita iwi en keɓal hono o laamu a faami hunde fof ko ɓe gatta hande hunde fof ko o laamu watta hande ɓiɓɓe leydi mbi ɗum ɓe gollata hande a faami ils ont chassé la France a faami kulleji France fou hande investisseur nato e ley Mali hande fou a faami so e lawol France wiyete tu n'as pas la bienvenue a faami e ley Mali fou e sa faami est ce que tu vois donc ɗi kulleji e comment dire iwen e ley muɗum ko e ɓooyi e leydi wiide interpellation ni enama eux là ce sont pas des députés
La famille, ce ne sont pas des députés, c'est des conseillers. Oui. Et sa famille. Et puis, Begari, c'est un moment, nous sommes à un moment d'exception. Et sa famille, hein, wakati mungon e mudo comme vieta courant ana tacha. Et sa famille, hein, on hande fudi. Et sa famille, on wana hande fudi koy. Et puis, hunde water o fama. Ko courant o taturgol mudum watta non hali hala mudu yimbe ko an hali hala mudu jonno enen gondi do débat fami ko taturgol courant o watta mako dum watta min fu et ça va mais minen biden pami hande ko mali woni e ley mudum ko et ça famille nous sommes dans la guerre et ça famille hein donc do yimbe ngone guerre en arabia ni o moƴine et sa famille hein ça c'est ɗum yata et sa famille donc hunde fof ko kalnamami dow ministre ma hande sa ƴeewi ministre ma hoɗum mi immani ministre ma hande wona min dibbi france bien et sa famille min komin immani ministre ma hande ko saabi wonko min paami les ministre ma ce contingent comment dire la espagnol ana wara si c'est 200 personnes la famille, ce contingent Belge Anawara, mais ce contingent Sadra et l'Union européenne, ainsi de suite, ce sont des Français et des nationalité moudou, des élites, des tireurs d'élite, des mercenaires français et sa famille, des services de renseignement français, des nationalité moudou, mais un contingent. Ce sont des Belges. Ce sont des Espagnols, ce sont des Italiens. Même les nanate moudou, les garabes qui bien les attaques n'a pas hande. Et sa famille, nous faisons un bien sûr, nous faisons un et sa famille. Donc en réalité, musulman, wawa heddare do kasen quoi. D'accord, il y a pas de problème. Maintenant comme a memi topper France France riwama. Maintenant ko France riwa dum est-ce que wonko nafiri leydi meden Mali? Oui, mais bien sûr. Hande ko Mali wata fu ko Mali wata fu e fomu dum wata. A famille est-ce que anani militaire français be ko be ndiwa dum est-ce que wonko nafi e Mali wonko buyte wolde Mali? Wonko Mali wawa yottade hande. Mi hora mi lande hande wala do Mali wawa yottade. Bien sûr, aux États-Unis, il y a des attaques. Il y a des couteaux, il y a des marfés. La famille, c'est comme en France aussi, et sa famille. Hein? Donc, les attaques comme il y a des attaques, il y a Mali hande fou. Sorrasi Mali, imoto darluton koy de mudu. Fi goto wawa hadude. Hande. La famille, mais par contre, les Français wonno do hande de. Avion Mali goto wawa imade. Sans l'autorisation de la France. So be mbi haɗo a haɗan ɗo a fami mais hande il faut voir hande peut-être il y aura des sabotages et ça fami ɗum Mali an jooɗi dow muɗum mais inchallah koɓe gaɗan non ko ɗum ka timi he hewɓe comment dire là bon d'accord ok Sidi Diallo ko ministre ma wari e leydi meɗen Mali warde hande est ce que wonko ministre ma nafiri Mali? Bon arande yimɓe ana mbiyanno ministre ma moƴƴa eɗen jenno minen kam mbi ministre ma moƴƴa minen andi fayi janngo ɗum e ɗum ministre ma moƴƴa leydi wondi souveraineté armé goɗɗo fewata leydi maɗa nga hande no ɗum worni esi ministre ma haala muɗum ɗum woni sooɓe hen ñande kamɓe jalti ɗo e nde beetemu gawonkoɓe jalti a faami ɗum le ministre ma wala ko nafina ayde gawonkoɓe ɓamaɓe hun ko gawonkoɓe koɓe kaali hoko ɓe mbi so ministre ma duñi hande kamɓe hono ɓe gorata ɓe nafi ɓen kam min ka ɓe nafali kam wona ɓe nafi ɓe ministre ma nafi gawo ɓe nafi gawo kay tongutonkoɓe min koro territoire waɗi Bamako ɗo waɗi toon hono ɗum laati c'est comme si ministre ma ana dari darde mawde ɗum woni koɓe kaali ɗum woni koɓe kaali eyi ɗum woni koɓe kaali onon bafi ɗo hande ministre ma yaha kamɓe bafi to janggo ministre ma yahata bon non min ka ɗum ana hayna kay makko non ayde par ce que non ko mbiɗa ko yimɓe gawo kaali non ko mbiɗa ko yimɓe gawo kaali en réalité min ronki famude ko mbiyata dow ministre ma joni gawo sa ɓami gawo jande comment la yimɓe yaaɓe e ley salle koɓe mbi komo wi yimɓe jalti ko a fami salle moɓe jeehi o il y avait que 3 personnes qui sont dans l'aménagement. A famille 3 personnes qui sont dans l'aménagement.
bon mi hande hunde wotre hande attendez jogi hala non mi jogi hala mi jogi hala allez-y gayon ko be jaltina be jaltali be jal gaw ko be jaltali non ben jaltali ben bi on kati ministre ma hon bi mi gaw alande ki am bi mi jaltali bi hati ministre ma kaya non ko arati mo mi nani hala mo no hala inde wotre ni anda ben ay ona yattu ben ni ona wobe tet beta andu voilà arande mais mine ka arandi ni non attendez arande ka arande de gawo arum ko ande leddo god bi arande non ala hani andu de gawo y a le président du CNJ afani y a la présidente de CAFO afani y a la présidente de président des jeunes ainsi de suite de la société civile afani de comment no mi ke do gommi yalla ministre ma won ko nafide leydi meden dina wala ko be ngari warde hande voilà halam ka ko woni dum ya jaba ko be nafi ya jabo hande fani ma wiide gaw yanki gawo e ngaran ma woni do ministre ma woni hande en nani yimbe jana be kokki be ja enen do en jiika en jibe kokki be ja min kam do contre ministre ma mi wa wadde ministre ma défendre mi wawa afami mi wa wallahi mais par contre dum gata jumba mi wala tu es en train de faire non tu es en train de défendre la ministre mon frère non on gaddi ministre ma be goddo battum be gaddi ministre ma be woni des santé modo hobe bien sûr qui be kuti non non FDR non mon frère non mon frère de grâce non de grâce mon frère de grâce non de grâce Choguel wadda le ministre ma Choguel était non Choguel était contre bi FDR wala non mon frère c'est faux non c'est faux artif ok d'accord y a pas de problème maintenant ministre man ko wari e warde joni est ce que won ko be tourner leydi ndi Chekebe tordaka wala o haadi dum yimami e gardudo hakkille mudu objectif mudu fa fecca leydi mada o ka so wari no leydi feccirteni ha dum tan on gollata golle mudu no e sa fami on wawa golde ko moji mais je crois que mandat maɓɓe wiya ɓe wiyaɓe kaɓatake par ce que heɓe sa yi ana imma hande fo wiya ministre ma haɓata o waroɓe ganduɗa fa intervenir ɓe gara e haɓade exactement e kani soɓe kaɓotoɓe soɓe gari soɓe donki haɓa ɗum ko kalta onon andi ɓe ngala haɓotoɓe so onon garima oɗon gaɗa yimɓe influencé oɗon gaɗa mémoire yimɓe trompe oɗo mbewi ministre ma waɗi ni en ono état moɗon noddi ministre ma o état e continuité non to an watta yimɓe trompe sabi o moins sabi an wiyata Ousmane non an wiyata yimɓe doki wiyama ɓe dokki yimɓe ndiyam Ousmane waddi ɓe Ousmane non mi landike ma ana joni ɗum waddi ɓe fu ana hen mbiɗa an nde haala ministre ma ɗum fu ɗum hen nde haalaka ministre ma haalam fu ana hen nde haalaka fuɗata nde mbiɗa de ministre ma waddi ɓe faɓe naata Ousmane ministre ma wardiɗo haɓɓona ɓesma gardiɗo ɓe kaɓo keɓe mi landike ma anna wewi ɓe gari ɓe gaɗini ɗum waddade haɓo ona wa haɓanade man o waddi o wari makko wi o haɓo ministre ma hande min ka ko kalnamami tan nokku fou ɗo mission Nations Unies yeehi ɓe pecci Mali tan ɓe donki Mali ɓe donkani Mali du sababu ɓiɓɓe leydi immi so dari ɗum waɗi so ɓe donkani Mali kina ɗum ɗo ɓe jeeyi e aduna o fou a fami fou ɓe pecci c'est-à-dire ana gendi a tawa jatna leyɗe ɓe pecci le Soudan est là a fami e comment la RDC en anni hande RDC a fami e ko hoɗum wonto hande mais non hoɗum wonto hande ñande fou c'est des centaines de personnes qui quittent la RDC. Même aujourd'hui, des centaines de personnes ñande fou on wala to hande jana Malika anni wartaya Malika les réfugiés sont en train de revenir les déplacés sont en train de revenir Malika Malika ɗum tini Ousmane ña pisa o Mali donc en réalité ɗum woni mission Nations Unies e sa fami koda ɗum woni mission ma to ɓe jeeƴi parti o ɓe ɓeyda hen huuɗo wona président ɗum ha yeeso meɗen non wona président ha yeeso meɗen so pene noon ka fou onon gonno e pene a fami onon gonno pene saabi on kolli yimɓe ngowno golla toon mais après yimɓe ngari andi e pene e comment la pene woni e ley golle moɗon gonga
e sa famille hono wordi hande hollete preuve non hono wordi hande refu kiɓɓo joni non hono wordi hande wala fono wori non hono wordi hande fay keñam yi ɓikkol kecco garako non mi lamdiɗo ma hono wordi hande moins minen jooɗi hande minen dari hande face ay ɓiɓɓe comment yimɓe seytan aduna miɗen dari miɗen kaɓaɓe hande e ley leydi e ley mali min goli e kaɓaɓe keɗe hoɗo jibaji mo kaɓenteɗa oɗo gonno hono jibaji mo kaɓenteɗa non e jibaji amen hono hen Ousmane donc ɗum kalamami a donc ministre en réalité koɓe goni ɗo ennema ko saabi hunde wotere miɗe haalne wona je sais pas sa aɗa ƴeewat ɗo min jeehi nokkuji ɗi fou hoorejo amen o ben le cerveau miɗe haalne hande mais siidi en ɓuuri andude ben le cerveau a faami par ce que ɗomo suppi jungo makko fou ha c'est pati ndara hen goɗɗum fewi nde manda ministrement renouvellement muɗum haaltede on rowane a faami ko rowande ko waɗi so ministrement manda muɗum o waɗa renouvelé ko a faami autorité en ɓe jalti ɓe comment dire la ɓe kolliti ɓiɓɓe leydi a faami hoɗum waɗi so ɓe gaɗi manda o renouvelé a faami ɓe kokki prévu muɗum ɓiɓɓe leydi ɓe kokki prévu muɗum bien sûr yimɓe ɓe gonduɗen ana e ley ministrement yimɓe walloɓe mali hande ɗo gonɗen ɗo ana ley ministrement a faami wonɗo mali wawano yaɓɓude koyɗe muɗum yimɓe meɗen woɓɓe ley ministrement ɓe laato sababu jehen to saabi won accord bonɗo jooɗiɗo a faami mo buusata fey accord o buusata noon a faami on accord moɓe ciinikina buusa o won jaɓɓuɗen hen koyngal meɗen buusata o e sa faami on accord jooɗi to on accord d'Alger o a faami donc sabi sa ƴeewi processus accord d'Alger o hoɗum waɗi accord d'Alger o kamadalla mon cher Sidi pati jaren comment dire la pati jaren sentiment ala ko kala sabi accord d'Alger o mi haalnete ɗon jagotoɗa jon a toliɗo puɗɗon jagotoɗa wawa imminde non accord d'Alger o sa ɗami accord d'Alger o a faami ɗum tan ministre ma wari comment dire la wari hayɓude e canal muɗum a faami ɗum tan ɓe gari hayɓude accord d'Alger o pas à pas la mise en wona ñande fou ko nanta eɓe kala la mise en œuvre de l'accord parce que dans la mise en œuvre nden partition o warta et sa famille donc processus non quoi processus non donc abadani mali yata dow mum et sa famille accord o haala mum biltike min wima noon accord d'Alger o ka latke papier hygiénique o ka dans la poubelle ça n'y a même pas une discussion wala hen kadi hanko accord o waɗa latke papier hygiénique essaye watta conséquence yalla wala non conséquence wala toon hande sa sabi hande oɗon gonɗen ɗo arande Allah woni Allahu subhanahu wa ta'ala kanko woni ele haɓo malin o hande wona yi an ka ƴeew tan jalɓe comment dire la autorité en woɓɓe toon ɓe a faami biɗoɓe hono wayi fou so wona e dow e comment dire la no leydi ndi yarata no moƴƴiri fou ma maayi ma dogi a yoppi leydi ndi ma nangama ɗi tati tan noon Allah woni e haɓo ngo joni e sa fami ɓiɓɓe leydi ko wiyete duwawu amina duwawude min era sisa duwawu mum ko mika ke jamana de ko mika duwawu mum ke jamanayi ɗo comment dire la ko ɓiɓɓe leydi duwawu ko ɓiɓɓe leydi ɓamanan noon leydi ndi ko on duwaw nanga hande o duwaw jaaba hande ɗum waɗi so Allah ana e haɓo ngo hande e sa fami donc ɗum mbiyamami ministrement haala ministrement hono ɓe garɓe fa ɓe moƴƴinama a baɗa ɓe gara fa ɓe moƴƴina ɓe gara ɓe fa ɓe bonna hay ko mali ko ɗo hatta Nations Unies a faami feccude maɓɓe aduna e leeɗe kase haɗa mali feccatake et puis comment dire la ko ɓe mboyi wadde ko ɗum timma mali inchallah sabi ana yiye ley aduna hande no c'est maintenant aucune dominance n'est éternelle je vous dis
ƴeew bloc gonɗo to enamo on niwi tan o joni bloc meɗen o ɓamata dessus maintenant c'est notre bloc enfin qui règne dans le monde wali woni e muɗo exactement a faami voilà d'accord Sidi Diallo wala ko ɗum mbawɗa e ɓeydude e dow ko Kebe wi ko Kebe wi minen woodi bonnoɓe ɗon ko haali a faami ñande bunti waɗande a tinide bunti waɗande wala tini nde ñanden ministére to Sadio Camara woni toon kamɓe itti papier mbi kamɓe France ndindi ɓe ngaɗi min ngaɗi conférence de presse ɗo hen ɗe balɗe ambassade Mali gonɗo Nations Unies o a nanalo mo wasiro ɗum France a nani kay oui et l'autre là concours na hono mbiyatamo a nani mo wasiro ɗum France kay o haali ɗum jaati ñande muɗum hono ɓe ngaɗimi ɗo e ɓe mbiyatmi ɓiɓɓe leydi bonɓe kamɓe jadisen ɓe mbari hono ambassade Mali wasuraki ɗum France ñande France hokkata neɗɗo confuru o waɗat ɗum ñande o haali nde e honde hono ɗum lebbi hono foti ɓettinde ɗum wari hande en 2012 minen mbiyati France wara ɗo e surtout droit de l'homme droit de l'homme ɗum woni ko haali ɗum Nations Unies 2012 minen mbi fati France wara ɗo France waratna honde ɓe immani France mine moɗo duuɓi sappo ko ɓuri ɗum faamu e mo woni hakkude meɗen Sidi jahan dow débat une personne somi jeeyi dow ɗon kalen dow a fami ina ɗum ɓe wala fuu koɓe gaɗɗal on koy ɓe woɓɓe dowtoɓe wala fuu koɓe gaɗɗal on Kebe esamani mais sani hala ka hayni halta non ni wala voilà l'expliquer ni wala propagandiste quoi afani hako fu hako ngo propagandiste ça va finir mal hako fu propagandiste timira no boni ni wala propagandiste du wala nyaw redu nyaw giteno caggal mudu a wi yimbe modon sakira modon wonbe le ministre mabe leyde ballobe onde ɓen to mbawa yaade ɓen ministre ma naɓata ɓen jarata inde ministre ma naɓa on toon andina on ko woni toon a haali ɗum ɗo joni ɗum no yedda konngol ma a hoore kalɗo ministre ma yaltan mo ɗum no yedda ɗum keeɓi neɗɗo hunde fof ko haalta nanngu e wonki maɗa kaala ɗum caggal muɗum keeɓi minen mbiɗa minen woni bon non pati taccu haala sa ayde a tacci min ɓeydi no mbiri min ni a faami jaɗi ɗimi o accord mo ɓoɗɗi dow non pati bonnu haala pati bonnu haala a yiɗ kaale na yiɗa kaale ɗum ka sanata mais ko kallamami ko keɓe no gorɗa ɓi mali ni nomi gor ɓi mali a ɓuraka mi ande mali a faami mbiɗa malien en ana wirfitima warde haalnaka ngenni gotiri ndi malien déplacé mo wonno wirfiti warde kalnaka ndi ngendi mi haalnete genɗe sappo ɗi malien mum ƴuwi ley nde hitande darinde joni nde jaati genɗe sappo jaaɗe leyɗe goɗɗe mi haalnete ɗum missido mi haalnete ɗum jaaɗe leyɗe goɗɗe a ɓuraka mi andude mali keɓe ɗimo ɗo tan nanga lawol nara ngo jottoɗa nara nde andan propagande gattoɗo ya ɗum wala mali haɗa le Bamako quoi immo ɓettoɗa poche kulgol ganduɗa banamba jawta banamba laara keɓe hunde fof ko kalten ɗo enen mbi ɓiɓɓe leydi gatten défend so ɓiɓɓe leydi gatten défend ɓiɓɓe Bamako tan wala ɓiɓɓe leydi ɓiɓɓe Bamako aɗa ɓuuri aɗa jogui caɗɗele kewɗe hande hunde fof ko mbiɗen IBK hunde fof ko kaɓɗen IBK ko mbiɗen IBK temedere mo woni ko woni hande temedere mo woni ko woni hande haala hunde wonde toon nde ono kaalo to haala mum so wona wiide armuma soodama insécurité genɗe mawɗe anni piye ɓiɓɓe nayi maayi ley genɗe mawɗe keeɓi non Sidi e dow ɗumade ministre ma on bien sûr to haali ɗi yimɓe na wirfito warde ɗum wona ministre ma no ministre ma riwaka immiɗo no so ministre ma hootino yimɓe wirfitima warde ɗum wonno ko gonnoɗe kalanɗe mum o wi yimɓe nayi immo leyɗe goɗɗe ngara wonnoɓe déplacé Mali a timo information a kokko information ko anduɗa hen aɗa andi ɗum wona gonga hatti gaɗodire propagande Mali en fou so Mali boni bonani en fou so moƴƴi moƴƴani en fou hunde fof ko kaɓoɗen yalla Mali moƴƴa wona batte hunde wonde kaɓonteɗe Mali mayoɓe ɓiɓɓe Mali noon neɗɗo mayɗo Mali fof ɓiɓɓe Mali ɓe kalton ɓe wona ɓuraka mine maɓɓe o ɓuraka mine andude ɓe
min jiidi maɓɓe mi laabi kewɗi. Ok, y a pas de problème. Maintenant, si... Ko ɓe gaɗani mi, o annda ko ɓe gaɗani ɓe pene. Ko mbiɗo ɓe gaɗani mo annda ko ɓe gaɗani mi. C'est faux et archi faux. D'accord, Sidi, maintenant, Kébé, sa ministre yalti leydi meɗen ndi, ana jogi conséquence na wala? Non, conséquence ka ɗum kalmomi somo anniyaki famude. Parce que ɗum mi mbimi won accord bonɗo mo gonɗen ley muɗum mo ɓe mbiyata aduna an ɗo ana hayba a faami Nations Unies de crédit cartage donc aduna a sabi aduna ana gollida quoi ɗum le kede a miili sa ministre yalti hande e le leydi meɗen Mali ne ana laato solution wolde Mali ndi nde timmana bien sûr mais bien sûr ɗum woni bonɓe iwe leydi meɗen ɗum woni e ngara bonɓe kasen quoi sabi ko wiyete ana e leydi meɗen ndi a faami ɗum timmugol mum ana yaafi sanne hono ko wiyete jihadisme non terrorisme en tan gonɗo e sa faami donc ko heddi ko ɗum ana yaafani ɓiɓɓe Mali sanne ɗum hande torra Mali fof ministre tan non sabi bonɓe aduna ɓe fuu e les ministre ɓe naata hono no mbirmami ni a faami ils se font changer la nationalité. Bon, d'accord. Mais on paragraphe ngal tout ce qu'elle en a. Et sa famille. Ko jimmi haalde comment dire la neɗɗan tan mi yeddata mo yiilike ley Mali de minen mobilisation amen personnel fuu an mi darike fuu e les mission ngaji amen propre fond amen wona gouvernement nentami wona ni ennama dans à l'intérieur du Mali wala fuuɗo koyngal amen yaaɓaali ɗo mo wiyata kanko nara ɗo ennama minen mi jeehi fa konna min jeehi fa to ennama min jeehi fa to ennama minen joni e ley korka kam on a fait 3 missions dans le mois de Ramadan et sa famille mobilaji amen bonɗi mobilaji jeegon personnel ngaji amen minen jeehi et sa famille fou et comment dire là et andoyde ko woni en réalité to ennama ko jetta service de renseignement minen nde min ngari fou rapport amen service de renseignement min dokkata sécurité d'état a famille min dokkamɓe o comment dire rapport hay ɗum woni to e sa famille donc minen illa jooɗiɗe ala wiya propagande a famille illa jooɗɗe ara wiya propagande so tawi les propagande min gollata a famille ɗum ga ƴewtan d'accord maintenant ɓe mbi wakkati mo kokka ɗon wakkati o heewa ko heddi maintenant e les ministre ma joni déjà ko ministre ma waɗa ɗum e ɓiɓɓe Mali heewɓe ana golla les ministre ma et puis ɓamoɓe salaire ngaji lobbi ɗum maintenant sa ministre ma witti est ce que ɗum laatata ko torra e fewtude ɓe yimɓe par ce que neɗɗo gollo bowɗo nangude salaire sa wiyama ministre ma wittira ni du jour au lendemain est ce que ɓeydanta Mali taux de chômage voilà Sidi wonko mbiɗa so ministre ma dungi hande wi e suuɗu wadda caɗele papier goɗɗo waddi ministre ma so papier o soɓe jaltuta kamɓe woni lamɓe ceekam ɓe mbiya hay ɗum wala toon kati ministre ma watanno ɓiye peneya ɗum wona peneno ale kalden gonga saktoto ɗum fo Ousmane maintenant a miili yimɓe ɓe mbimi ɓe est ce que ɗum ɓeydanta Mali chômage par ce que heewɓe ana golla ɓiɓɓe Mali heewɓe ana golla le ministre ma hande et puis nangoɓe salaire ngaji lobbi ɗum ɗum fo waɓurde leydi noon ɗum fo ko waɗi ko waɓurde leydi so ɗum moƴƴinta leydi a faami nga état woni bawɗo ɗo gonɗo ɗo bawɗo riwde ministre ma état e continuité a faami état e continuité ɗo andata état e continuité ñande ɓen président garɗo fof pusali Kouliba darmi ɗukati naati toon wara naata toon tan par ce que Kouliba e leydi Mali jeeyi ɗum noon papier goɗɗo waddi ɓe on papier gadduɗo ɓe o papier o eso waɗama résolu o moƴƴina anna wawi wiide hande Mali ana moƴƴi Mali abada ila Mali Allah tagi ɗo Mali meeɗali salodirde no yetti hande ni an ɓuri andude Mali abada meeɗali salodirde no yetti hande ɗo gonɗen ni billahi ok d' accord Sidi Diallo ko ɗum woni cakkite haala ma émission meɗo ke e yettike bon cakkite haala aman e jowtude kala fo anda hunde fof ko kalten ɗo no ɗum moƴƴatan no sakkiki meɗo hoto jowtemo warde hokkude haala makko vraiment jeddodiron mbiɗa andodiri sanne mbiɗa andodiri ko wala ɗum mbiɗa andodiri sanne ɗum wala haɓa ɗum wala hay batte ɗo argument tan koko ndirten a faami wonko min gaddi ko heewide ko moƴƴi komin kalta ɗo dow ɗum ɗo a faami ngaɗa hokkodirde argument tan moƴƴa quoi ɓiɓɓe leydi en fof eɗen nder leydi ndi wonko annduɗa wonko mi andumi a faami nga sa miilima an tan andi nden no anda an woni penowo ono
hay goto anda ɗo gonɗa ɗo anduɗa ɗo gonmi ɗo andumi. Ok, d'accord, Sidi Diallo, merci beaucoup. D'accord, min ko kalnami ɗo tan komo sakkiti haalde ɗo enemo joni e affaire hono no Mali boniri hande ni no Mali gasiri hande ni abada illa laamu Modibo Keita warde hande illa laamu Modibo Keita iwi toon hande Mali abada Mali heɓal inde lobbere ko foti hande sabi wo wakkati laatike sar jogi ɗerewol Mali jaati a faami sar jogi ɗerewol Mali e caggal Mali e ley aduna a suuɗa mais hande oɗon jeeɗa wiyama malien fou yimɓe amina yimɓe ñaame c'est la propagande a faami c'est la propagande so propagande ɗum ka yaltuta ƴeewa ɗum ka yaltuta ɓe ɗum ka ƴeew tan aduna o fou on jiiɗa fou Assimi Goïta tan haalte ɗon jiiɗa e aduna o hande fou Assimi Goïta tan haalte et ça famille donc bref mais affaire ɗomo wiya haala munissement ɗo a faami hunde wotere tan kallamami munissement so eɗen mbawi dibbe munissement se en mbawa immoɗen darɗe nanggodiren dibbe a faami dibbe munissement et ça famille sabi soni munissement ana heddi ɗo soni munissement ana heddi ley leydi meɗen ɗi anden abada bomɓe iwa ley leydi meɗen donc hunde wotere tan kallanmami hakkileji so ɓeydodiri fou hakkileji ɗi gasan et ça famille mais so hakkileji joppodiri fou ana tiiɗi nanggodiren et ça famille donc ɗum tan min darata yimɓe amen min fuu min gara min ndenta a faami haɓo malingo kaɓen ɗen leydi meɗen ndi saabi affaire ministre yimɓe gollaɓe ley munissement hannde minen la munissement mi haalta e ley français yalla ɓe mbawi yeddude la munissement nous a proposé 700 postes au niveau au sein de la munissement ɓe mbi poste ngaji temeɗɗiɗi ɗi ka fuu min gaɗan cadre en ɓe yimɓe cadre en ɓamoɓe o delaɗi e comment la hono salaire mawɓe ɗi cadre min jiiɗi koyɗe tati et ça famille et puis ils nous ont kalti moɓe gaɗani min proposé a bada mission Nations Unies waɗnaka comment la waɗat ɗum proposé même à un gouvernement ɓe mbawa yeddude moɓe mili ɓiɓɓe mbawa yeddude ande o batte kalti wonɗo min jaɓina min mbiɗo e kala dow constitution mais komi wakkati o gasali ko caggal joni fokki jiide kala dow constitution o inchallah ɗum le Allah hollu en wakkati goɗɗo vraiment merci bien